Suratun Nas. Annaasi, yimɓe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Qul a'udhu bi rabbin nas. Wi'u, miɗo moltoro jawmu yimɓe. Malikin nas, laamɗo yimɓe. Ilahin nas, deweteeɗo yimɓe. Min sharril waswasil khannas, ibgu e sharru cokcoktowo majjitoowo. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, on mo soksoktata nder gabaaje yimɓe. Minal jinnati wan nas, mo ibgu e ginnaaji e yimɓe.